en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawbaare jeeɗiɗi colte hitande ujunɗe nogas e tati ɓataake men cariika ko faati wasiye rendo. ko ardi kala dendagal julɓe kala ndendi ene nelda duwaw leydi Turki. dendagal windere kala darima joguima sunare mawde yaltini balle mawɗe faade leydi Turki kame leydi Siri. ngam ñalawma hanki o goto tan kene tolno e ujunnaje 3 e temedde 3 e ko fawi woni ko wasi fittande mum taw hen ujunere e temedde 5 jeeyakoto leydi Suria. e nder ñalawma hanki o tan taw kay waktuji dabɓi tan saabi ɗum ko yerɓande leydi musde bonde hamnide kono wona ngol tan woni goo e nder leydi Turki. kono holngol ɗo henna ɓe teskaki wadde e nder leydi Turki. 48 leydi e nder windere nde heñorima balle neldude toon safroɓe e yarlitiɓe e leɗɗe cafrorɗe kala ngam wallide Turki e Syrie. hoorejo leydi mabɓe holliri sunare balɗe 7 ala rayuji gendi ndi woni drapoji ɗi kala gattire ha hakkunde ngam hollirde leydi ndi woni koye sunu kono kadi ko aduna o kala woni sunu. ɗo ujunnaje 3 e temedde 3 ko fawi neɗɗo ha hande ene jokki wonɓe jiitaka majjuɓe andaka no foti. en jii hen ko ɓuuri yurminade tigguyel tokosel e nder image uji jaltuɗi jibinaguel ɗon e ɗon docteur ɓe ne dogda e muɗum ngam faabade ɗum. ko hunde yurminide hulɓinide hamnide enen fof en ndendi en ñaaguima joomi men yo Allah huncanen ɗiɗo henna musibbaji addana men jaam. kono wasde rendude yiyande woto saabo yimɓe wasde wallodirde. en jii leydi Turki leyɗele goɗɗe ko wayno oxydoji wona kamɓe kala ndendi yiyande leydi Turki saha lawodiral ne waɗa ha moni kala noddita ambassadeur mum. kono en jii ñalawma hanki o hay leyɗele jogdinoɗe caɗele leydi Turki kala kaɓɓi bagasuji men ngari wallidde leydi Turki. ɗo ene jangue ko heewi jaafoɗon ene jangue ko heewi e nder rendo. hay saɗa jogdi neɗɗo e caɗele sa yimo e caɗele faye makko. caɗele men woto yetto ɓerɗe men yo ha dow. sen jiiɗi artodirde gartodiren sen jiiɗi humtodirde haajuji kumtodiren goto kala so dañi ko fewani goɗɗo ara daro hen. so yettima ɓerɗe tan tikke natat kongu natat mawnikinare natat fof natat. ɗo eɗen poti jangude hen ko heewi.
garten seeɗa e ñalawma hanki o toon to Touba woni oɗo henna complexe duɗal bangal cate kewɗe sifaji jiya cukalon tokoson ñanto kon dolokkaji joɗɗi winditaɓe jogatɓe janngude deftere Allah janga sunna annabi sallam janga tarikh Ahmad Bamba Ba khadim rasul gonga e gonga dutto kadi jeyno gande e ɗemɗe e pine e nder windere nde kala jomum jogo fayidagal watta liggade leydi mum wona ñawowo e cuuɗi ñawirɗi walla wona sarɗiyanke to suudu sarɗo leydi Sénégal walla wona ministre walla wona président walla wona député walla wona goɗɗum walla wona directeur hunde taw yalti koye ngal ɗo duɗal goo ko ceernajo ɗiɗi ko ministre omo jogui meccal makko omo jogui diine makko omo wuure meccal makko omo rewra Allah diine makko woni fandare alay sago diine o wo dañane peeje holno diine o dañirte peeje ko ni suka o wo heble taw mo jogui meccal moƴƴal suka o wo heble taw mo jogui meccal moƴƴal hanki enen en keblatno suka e diine keble moye ndema ka kebleten ka ko jalo ngo natti wuurde hande hay mbaalu woto haalaka neɗɗo sabu ndema hande namdi ko moye ko masiŋaji ngoodi ko diƴƴe pooɗeteɗe ndema koko wahli gaynaka koko wahli awo koko wahli ndeke so en jangini koye men ko wonno hanki ko e hande ɗum wuuraka ko ruttitade caggal ha ruttito caggal tena wona kutortoɗo ɗum noon dokken sukaɓe fartange jogade mecce e golle e jangde yaadude jamandu beele ɓe tambo diine o e peewal ɓe tambo golle mabɓe e peewal ɓe nguura golle mabɓe ɓe dewra Allah diine o ɓe mbasa wuurde e dow diine o ɓe donka rewrude Allah diine o haqille kala en foti sortinde miijo mum yurnito no moƴƴi janngo holi fandare hol janngo men musidɓe tedduɓe garten seeɗa e laamu leydi Sénégal en jii hay laamu leydi Mauritanie oɗo dumuno fof ne waɗa hen taaɓal manngal ko wayno yidde heblude wone sukaɓe leydi Sénégal laamum yaltini cetal ngal ɓe mbiyata Xeyndawi anda Xeyndawi mi anda Xeyndawi ko wayno wallude sukaɓe ha daña golle aɗum yaaje leydi Sénégal kono teskuya mo teskiɗen e oɗon fannu ko ɓuri heewde e ƴettaɓe duuɓi nogas e joyyi duuɓi capantati duuɓi capantati joyyi duuɓi capannayyi ngala mecce ɓen yahoɓe mbaɗi recruté yaha ƴeewa ɓen winditaɓe sukaɓe arɓe ne bindito yiɗi golle ko ɓuri hen heewde a wawa gollindeɓe sabu ɓe ngala mecce wontata ko Xeyndawi o koma ƴettita sukaɓe nannaɓe yogay nokkuji beele ɓe keble heblo ɓurgo yawde ha joomum wawa wadde kam hunde seeɗa no fotigal ha joomum wooda ko wawi ko sakkiti ko tan eɗen gandi laamu leydi Sénégal waɗino ɗo hen appel goto wonde aɓe cohli wadde recruté gila directeur kesso toɗɗa ko wayno port autonome de Dakar woni kaggulaɗemo Dakar Moustapha Sy o fitti toon dingiral jañgal ngam yidde yacinde port o beele wonande batoje garoje natta ɓooy so jettima tan so carsiti tan huj jeehe ɗacce place goɗɗi garoji wona saabu eɗen tina e kala sa poruji Afrique en wiya bateau ari ronki kostude saabu holɗum wala place taw no comme hanki wano laaɗe diwoje so gaari aéroport uji moon wiye laana yoya tournoya hedde ndiyam seeɗa won gotka woni préparation de diwti saabu joguiɗen ko piste aller tan goto kono hande alhamdulillah won aéroport uji joguiɗi piste aller retour ɗum waɗi hande ɗin probléme uji natti jogade on retour natti jogade on retard natti jogede nde ɓe mbaɗi appel ko winditi ko pop ko ɓuri hen heew koma heblite
heblite to bange jomum daña ko wawi en jiiɓe ɓayde recruté ken won ujunnaji ɗiɗi suka ɓen nde keblita dokka heblo no fotiri kala beele puɗɗo golle ko ɓuuri yaw on ji toon to grand théâtre ɓe dokka toon ko seedan faguji mabɓe e yeeso hoore jagorɗo kam e yeeso Youssou e yeeso jagorɗo tambiɗo golle kam ene wonde directeur oɗon port fof ko wallude sukaɓe wooda koɓe goni laamu ngu ne waɗa taɓal manggal hay goto suusa wi e nder leydi ndi Sénégal laamu ngu gollata on ala laamu gollata ala laamu ngu gollata ɗum ala a wawa yiid ɗum aɗa wawi feppidade noon goɗɗum kono laamu ngu gollata ɗum a yaltat hen sen kaldi gonga wona mboɗa haalda gam dawrugol walla politique walla non haajam ala hen kono neɗɗo woto won naafigi woto won haasidi laabi kala ɗo miijiɗa jungo laamu ngu ne hen ene duña ne yaaha ɗum noon firti ko caɗele ɗe goni ɓuuri wonde koye population ko ɓuuri hewde e nder population leydi ndi Sénégal mboɗo wawi duñji ɗum ha Mali Mauritanie Gambie Guinée caɗele ɗe ko caɗele mecce majorité o kewendi sukaɓe ngala ko mbawi ɗum waɗi suyama hay ndewni ko ɓuuri hewde so ƴettama yo fittu yo lor leɗɗe yo ros leɗɗe ko eɗen gueɗe saabu jomum ala ko wawi goɗɗum ala meccal so tawi a jaggui babiraɗo baɗɗo waare baɗɗo leeɓi yeehi hankkadi ne ha jibini walla ne resi walla ne jogui fandare resde haɗi ɗum resde ni ko moyen o sawi aɗa gollina ɗum holko wawi mi wawa haydara holko jogoɗa gollindemo ko ɗum woni caɗele keftiɗe ko ɓuuri hewde nder rendo ngo ɗum woni caɗele keftiɗe ko wayno laamuji ɗi e nder gueɗe ɗe so laamuji ɗi dañi ɗeɗo caɗele poti miccade duɗe men duɗe français ɗe alay sago ɓe nanna hen batimaji mecce suka o somo janga ha o wawi windude o wawi lire laamu ngu waɗamo orienté e ɗeɗon duɗe waɗan ɗin batimaji so ko yiɗi jangude fof o janga ɗon taw mo wadda hen kadi jangde makko français ko yiɗi fof ɓayde hay ko jangata français ko so jangi ha gayni wattinto koye grand place uji ne jara ataye ngala ko mbawi so wona windude e lire laamu ne ndaara ne andi ɗum ko caɗele mawɗe saabu so tawi a wi aɗa waɗa recruté ɓeɗon sukaɓe holko mbawɗa gollindeɓe holko ɓe mbawi gollade haydara min mbawi tan ko windude e lirde komi master naggam komi diplôme naggam kono jomum ala ko wawi haydara ɗum ko haba an mansoura moƴƴani naw ɗum woni ko feŋi Afrique heblaɓe leyɗele goɗɗuɗe ko wayno leydi Chine ko wayno Japon ko wayno Turquie ko wayno Europe ko wayno Amérique ngara gona ga seefuji ne gollina sukaɓe men e dow doole beele ɓe jaltina ngaluji cuuɗi leydi ko wiyete mine nawe leyɗele mabɓe fewnoye sigge yeyte leyɗele meɗen ɓuuri heew ko ni e nder leyɗele men firti ko sukaɓe ngala hebloji janguɓe ha tolni tolno dow ngala heblo wawi yaltinde ngaluji cuuɗiɗe leyɗele mbawi tan ko windude haalde joɗade ne kaala karwatuji ne kaɓɓa joomi ne kaala konnguɗi ɓutti kaala discours aji ɓutti taw joomum ala haydara ko wawi gollade so wona haalde windude ko caɗele ɗoftuɗe Afrique joni noon moni kala yiɗi yontede saabu aduna oɗo tolniɗo alay sago laaɓa en naate civilisation jiidano comme hanki no yimɓe lammirno ni hanki ɓe lammi wawi jooɗa ñalawma kurɗa lootaki a waɗani lati a wondaka téléphone a wondaka paɗe joɗɗe a wondaka haydara hande moni kala yiɗi yontede sukaɓe ɓen ɓe ngala mecce ɓe ngala haydara battindi e wuyka ko ɓuuri hewde ko ɓuuri yurminade e hamnade e mettude kala ne jiiɗa vidéo ne circula
walla natal ne sirkila neɗɗo ne nanga ko gujjo ne tonga ne waɗani ana ancatni hoore maɗa a ancat hoore ma o biyaɗo ko dimo ko kersowo ko joom gacce ko joom asli ko joom iwti ɓiɓɓe mum batti wujjude ne gadda ne omo ñaama ɓiɓɓe ma gujja aɗa ñaama ko ɓiɓɓe ma jahata ne gujjoya aɗa ñaama ɓiye mo kodduɗa e wuro aɗa andi o wawa ñodde o wawa sehde o wawa haydara aɗa andi kam o ala tan ko jiruɗamo to banggue meccal ñande kala ɗiyam omo change téléphone e pantalon e paɗe omo tenta sukundu makko ten ñande kala omo jogui haalis aɗa andi kam wonko woni dow mum soit o yeyata ko simme bonɗo o walla ko gujjo ko ɓuuri hewde e nder rendo men hande sukaɓeɓe ko ɓuuri hewde majorité o cubtima meccal ɓurgal webde so guyka kane eɗen jogui mawɓe finɓe anduɓe yawɓe famde gujjo ɓe cuuɗa ko caɗele ko rafi ɓen gona yontaɓe ɗon ko rafi ɗo yahata ha sukaɓe mbatta waɗede vidéo ŋaji mbatta waɗede photoje ko wuyɓe tene ko sukaɓe ɓen sukaɓe ɓe jinnaɓe men hanki koɗanno kolli belɗi manta mantoje ɓutti mbiya ko rimɓe ko hersoɓe ko timmuɓe ɗam ƴiƴam so ɗam yi haɗam fuuni e ɓanduɗam maayi an on ɓiye watti wujjude ne ñamminma wujjata ko maaro en nebam en bolle puuɗe tomate en biskitaji en arane wujja téléphone onen wujja adda ujunnaje 3 ujunnaje 4 ne ñamminma aɗa welti hen tawa anda ɗo itti ɗum ɓiye debbo one a yirani morol a yirani mo hay tus o watta soɗandema bidon-ngaji nebam sakuji maaro saha o yoɓanma facture galle ma kuura e ndiyam aɗa welti hen a ala namdal ko ma o daña bone tan ma o daña accident walla bone puɗɗoɗa jertade walla puɗɗoɗa umminde hoore walla gona e felde e ñingde ɓen yaltinɓe ko waɗata ko neɗɗo so waɗi ko boni haalata neɗɗo so waɗi ko boni haalata ɓayde an aɗa andi o waɗata ko boni enen kadi ɓe gandi o koko boni waɗata kaalen aha an noon ɓiye o ko gujjo de ɓiye o ko gujjo ɓayde ko gujjo ƴeewen feere law gila o rabde sukaɓe woɗɓe heddiɓe saabu guykan yawi rabde jawino cigarette omo yawi rabde goɗɗo mo jawinta jinowo ene yawi rabde mo jinata yawi gujjo ene yawi rabde mo wujjata neɗɗo bonɗo ne yawi rabde neɗɗo moƴƴo bone fof ɓuuri yawde rabde e ko wona bone moƴƴere woni ko yawani rabde kono bonande ko yawi rabde neɗɗo ko tawno joom jogui ko rewranma ha sokkuma nder ɗum waɗi hande sukaɓe majorité o so pewntima e gueɗe ma tan a wasi sa wone galle saha kala kattoɗa téléphone ma ɓe gadorto ni ɓe gadorto ko carte mémoire ɓe ndewna hen saha écouteur chargeur kawase hay silibaji ma sa liri bol ɓe nawat caleçon ngaji ma lasuji paɗe ma kap ma pap ɓen puɗɗoriɗo ɗon o woni koye janggude guyka ɗum kam temedere walla nogas a suusa joƴƴin ɗum noon ko ngoɗo rendo woni rendo ngo ɓe nana mawni ngala mecce ɓe nana mawna ne gujja
ɓeena no jangi ha gayni ngala ko mbawi. ɗum woni Afrique. ɗo so tawi goto men kala fawi ɗo hen yitere mum firti ko musidɓe tedduɓe, eɗen jibina kono mon rewɓe balle worɓe mon koy. kala ganduɗo ala nafoore e nehdi a wawa nehe rento jibinde. min kam noon tan mbimami ko bombo jogorɗa adude rendo. ɗum woni hande bomboji ɗe keewi aɗen tan petta. a nehiɗo hen oɗo bombo haw mawni o fetta wadoroma. jibinde fo e wel nehde ɓuri ɗum, saabu so wiyama ɓi kaari o ko nehiɗo ko newiɗo ko moƴƴo aɗa welto, kono so wiyama ɓi kaari o ko bandi, o ko bandi. monta rewe cukalon nde wonta no hammin ɗumen fiyat tan teno ko gujjo, teno jiiɗam ɗo ko say mawɗo o na heddo hankadi ni anne aɗa waɗa défendre ɓiye, inde ɓiye nanayi wuuro, a ƴewata andude ko wuuro ɓiye haala ko mbatta ɓiye lawol walla cakka feere law, hol feere nde mbatton law, soit nawonmo armé o waɗoya militaragal walla wontoya police walla gendarmerie walla pompier, so yiɗi o wona gardawo demal. par ce que aɗa andi hande to banggue armé e hoore mum sa janggani sa ari gonta ko maccuɗo, ka esclavage bonɗo mbaɗireɗa ɗon. kala hande kursiji ko annelete, hay ɗum yo wonoy toon o heɓa jobdi makko kam, so nafatama o nafa hoore makko wona, kono hay ɗum donkonon mo, hay ɗum donkonon mo wona ɗon haw wona délinquant mawɗo e wuuro he. wona so fini subaka guilɗi en gojji omo tummini hay bammakko suusama. eɗen jogui hande sukaɓe nana e galleji ɗi hay bammaɓe suusaɓe. hayyum on jiiɗo hen yontere yawtunde ɗo tubaɗo e on keɗino e journal jayde mon weltare TV ko suka gorko mo cukalel gorel ngel no fonno duuɓi 13 ans 12 ans je sais pas 14 ans, on wari mawnum jaarowoy 24 ans duuɓi nogas e nayyi. hollum mawnira ɗinno wadde mo corrigé, yinno ko nehetemo seeɗa, mettimo o ƴetti laaɓi o fiyone dande. faute ko holɓen ko jinnaɓe cukalon wonno gondirta e galle. onon mawɓe ɓe il faut jangon kon ɗo cukalon, ngel ɗo ko criminel, ngel ɗo hen no jiirum ngel ko ngel criminel, gila angel famɗi mbatte ngel e lawol. son battani ngel e lawol, so ngel mawni ngel itta mon e lawol. son battani ngel e lawol, so ngel mawni ngel ittat mon e lawol. jibinde ne weeli, kono mon bandiraɓe rewɓe e musidɓe worɓe, enen foof ganden nehde wona ñamminde yarno. hande cikkaten nehde ko ñamminde yarno. min mboɗo nelda ration mboɗo nelda maaro, mboɗo ñamminaɓe, mboɗo yarnaɓe, mboɗo holtinaɓe, mbiyata ko ɗum woni nehde. nehde ko banggue ɓayde worɓe hewɓe hande ngala e galleji. onon worɓe ɓe ngala e galleji ɓe dokke worɓe jooɗiɓe galleji ɓe 100% dokkeɓe rewɓe wonɓe galleji kadi dokkon worɓe wonɓe ɗon ɓe so mbawa nehde yoɓe neh. kono hande a suusa memde hay ɓi janano goto, so yiɗi jomum ɓiyum waɗeno bomboni a suusa mem. sa memi tan wiya ka gañƴo ɗum. min mi anda fof ko mbanmi kaari ka añi tan yiidemi e yiya sukaɓam, min tan e sukabam kaari añi yiide, taw kaari yiɗi ko walludema sukaɓe ma peewa, kono an jiyata ko kaari ne añma. allahu akbar. ya ha ɓooya mbiya sukaɓe ma koko dabra, mbatta ɗum e dabare, taw ko an bonni sukaɓe ma, ko an nehiɓe nedi bondi. ɓernde ma wonta deej, a wonta ɗano, a wonta feew, a wonta siwlis, a wonta yonte. ɓiɓɓe ma nana dewñine, ɓe nana kaso, ɓe nana boli, ɓe nana partout. joomum yaha ha dulla arta jooɗo ha ɓooya kadi few yaha, ala nafoore, ala fandare, nafata hay dara. hay dawanama heɓata e mum, hay wannam ataya garta e galleji mon ƴeewon, ma taw ɗum ɓoldu sagata hande mbiya ɗum ara wannam ataya, yimi an waɗani. wiyata mi wawa min mi watta ataya, naniya jabota koma ni. an ñamminta, an yarnata de, an holtinta, kono ara wannam ataya jamais a heɓata e mum. takkota koma ni, ala e ma haaju ni. musidɓe tedduɓe, rendo ngo koko boyla, koko accade duda.
neɗɗo noon so yi hanati jogade khalifa tan moƴƴani. En meeɗi nande jinnaɗo men goto ne tinda tindol gotol. Tindol ngol moni kala ne foti accude haqqille. Debbo foti tan ko jogade kalfuɗo ɗum, gorko ne foti ko jogade kalfuɗo ɗum, ɓiɗɗo foti ko jogade kalfuɗo ɗum. So kalifandi ala bone waɗata. ɗum waɗi hande ko hefti en ko sukaɓe rewɓe natti halfede, sukaɓe worɓe natti halfede, rewɓe natti halfede, worɓe kalfaka aduna boni. moni foof ko wiya ko démocratie waɗa ko weela e nder galleji men e ko démocratie. mi haalani min bedda nder galleji men wiya ko démocratie. debbo yo wat ko weela, gorko yo wat ko weela, ɓiɗɗo yo wat ko weela. so woni ɓiɗɗo debbo e gorko noon fof wa yowa on démocratie ko oɗo jibinta guyka, ko o jibinta caysiyagal, ko o jibinta bandiyagal, ko o jibinta wargo, ko o adde men bone hande. jibinɗo nana haaɓi ne aani, mo jibinani hanki wiyete ken aani, kono hande mo jibinani ne fofti, mo jibinani ni ɓuuri foftude hande. saabu an jibinɗo ɓiyo a heɓatayma ko hay wuppanam, a heɓatayma ko wuppanam, defanam, wannam ataye, wannam a heɓata. sa neli o yahatani, mi yahani, mi yahata, min mi wona neleteɗo, mi wonirani ɗo pour nelede. ko jibinirɗoɗa. o jibinani o kam kañum alhamdulillah ne fofti, ene jogui ɗoftiɓe ɗum, toppitiɓe ɗum, ne mbaɗana ɗum. kono an ala, an jibinɗo hande an ɓuuri wonde miskino, an ɓuuri tampude, an ɓuuri wonde hande gimoro mo jibinta, mo jeeyi faute o. ɗum noon inchallah tindol ngol mbiɗen ngol ma en garto e maggol janggo so haaji jomiraɗo. so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓattake men cariika musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen.